goɗɗo kadi ko naadirta, wota naadir fii mbuuɗi. Wota naadir fii mbuuɗi. Kadi si a naadi, naadiri hakkille. Hara hakkille ma ɗen a waɗa ɗum utiliser, a waɗa annda carrément ko wonɗa waɗude kon ko hakkille ɗen woni fow. Parce que hakkille wonaa ko teddi. Hakkille wonaa ko rondote. Hakkille koko naɓorte. Anndi huunde nden. Naam. Ko min waɗata ɗo kon, lanndaaki doole, ko ɗum ɗo lanndi. Hakkil. Hakkil. Goɗɗo kala ko waɗata, si a waɗaani utiliser hakkille maaɗa ɗen, a waawataa yaade. Ko minen ko min waɗata ɗo kon, aɗen tappondirta, ƴettay kuuji buy. Mais hari hiɗa waɗde utiliser hakkille maaɗa on, ko honɗum wonɗa e waɗude? Ko honɗum wonɗa waɗde asile? Yo waɗu ɗum, a faami, haray o hula. Min ko mi naadani ɗum ɗo. Mi jonnete no vidéo ji buy, wawnooɓe UFC, haray goɗɗo no tappa no yani, goɗɗo no tappa no maayi, goɗɗo no hela junngal. Mais huunde nden no waɗi différent, a faami? Parce que fof ko woni ko expérience woni toon. Allah waɗi noon, aaden woniri noon. Mi hula, ko mi wuurata, ko nguurndam gootam, ko journée gooto. Allah no anndi hannde hiɗen ɗo. Mi annda a hootay ɗo tun, mi maaya. A faami? Musidɓe yiɗɓe, haray men salmini on ko saɗi mon ka tooli ka ɗerol jurnde pinal ɗo. Hiɗo wondi musidɗo mon Ariane Hoore Fello. Hannde hiɗen iwi Bologna, eɗen ari ka kawtal ɓe amen ɗo, ɗum no woni Forli. Forli noon mi haalanno on, en arno ɗo sa'i jokkitugol ngaari men woodiri, kalardi men woodiri, nayiri men woodiri, ɗum noon woni ko ɓiɗɗo Fuladu, hombo noon woni Aliou Boiro. Aliou Boiro noon en yi'uno ko cippirano ɗo kon, ko annda ko ɓe kadi kon kickboxing. Ɓe annda noon ɓen kickboxing, mi holla on toon vidéo on fii on anndu ko honɗum woni kickboxing, ɗum noon woni cippiraaɓe ɓe. Haray eɗen arti hannde ka makko ɗo, tintudugol e makko, o haalna en ko hombo woni Aliou Boiro, ko honto Aliou Boiro iwri, ko honɗum woni laawol Aliou Boiro haa ka o hewti ɗon. Ko adii kon taw en salminay mo, wernen mo, tonnen mo. Aliou, a jaaraama. On jaaraama, on salmitaama, on wiyaama bisimilla. Bisimilla, haray Aliou, min weltike ko wernuɗaa men ka galle maaɗa ɗo kon. E hiɗa e jam? Eyi, alhamdulillah, jooni ilan he jam, si. Hiɗa e jam. Bisimilla, Aliou. Haray hiɗa waawi haalande yimɓe wonɓe en ƴeewde ɓe, haray ko hombo woni Aliou, ko honto Aliou iwri, ko honto e aduna o Aliou jeyaa? Min ko mi inneteke Aliou Boiro. Naam. Jeyaa ko Pidiro, région Kolda, Sénégal. Musidɓe men ɓe Kolda, ɓe Pidiro, haray men calmini on kala ka wonirɗon, men lanndike onon e koreeji mooɗon e yimɓe mon on. Si tawi on fof ɗenen e jam, minen ngal ko jam tan wona, haray yimɓe mon ɓe amen ɓe Kolda, ɓe Tamba, ɓe Fuuta Tooro, ɓe Fuuta Masina, iwti ka Sudan, haa ka Fuutaari ndi lannirta ton, haray men salmini on. E Aliou, hannde men inne men arka ma ɗo, tintoden ɗo, a wi men ɗo ka ma Sénégal, e ɓayno anndi Kolda ko nder yimɓe, ko e nder Sénégal o jeyra. Aliou, woni ni duuɓi jelu hiɗa e nder leyɗe Porto ɗo, ɗum woni Italie ɗo? Duuɓi 7. Duuɓi 7. Duuɓi 7. E hiɗa waawi sifanaade en ko laawol honngol waɗɗa haa hewtuɗaa ɗo hannde? Ko laawol Libi mi ardi. Mi arno ko Algérie min wonno. Naam. Algérie mi woni toon hitaande. Après noon mi utti Algérie, après noon mi yaaroyno Libi. Yaarɗa Libi. Après Libi mi ari toon. Daanaka Libi moom Allah daalno mi, mi neeɓaani toon. Naam. 4 mois mi waɗi toon. Lebbi 4? Lebbi 4 mi waɗi toon. Allah waɗi laawol ngol laati min naatir noon. Eyi, neɗɗo hewti ɗo Italie, woni Lampedusa. Naam. Après, ko noon neɗɗo woni Lampedusa haa no addira directement Forlì ga. Ok. Itti naatɗa Italie ɗo, ko Forlì ɗo tun wuuruɗa, itti arɗa ɗo taw? Mi wonunoo ko Faenza. Mi woni kadi Predappio, mi woni kadi Castrocaro, ko Forlì mi sakkiti jooni. Forlì sakkitoɗa wonde. Eyi, eyi. Aliou, itti arɗa ɗo, hiɗa e jam, a heɓaali sattendeeji, a heɓaali caɗeleeji, hiɗa e jam an e yimɓe ma, e ɓeynguure ma? Min e ɓeynguure am, min heɓdaani hay problème, mais min on, alhamdulillah, jooni ko jam tan. Naam. Parce que première fuɗɗagol fof sattay quoi. Anndi ɗo, si a hewti ɗo taw, a nanaani lan, a nanaali haala maɓɓe kan, a fuɗɗaaki gollugol. Naam. A annday tun famille ji ɗin ka meɗen. Naam. Ɓe sikka innude a hewtude ka leyɗe Porto fof, a woni milliardaire daanaka. Naam. Taw noon a hewti ga han, ko satteendi ndin, ndi fuɗɗike. Bisimilla. Taw satteendi ndin fuɗɗike. Parce que ɗo a wonay satteendi tan ko honno mi waawi dañirde langage on. Honno mi waawirta haala kan. Naam. Deuxièmement, fuɗɗa janngugol. Ɗon heɓa inna honno mi fuɗɗirta golle. Ɗon kadi ara, hiɗɗa honno mi heɓirta kayitaaji mi dartoya famille am. Naam. Ɗon kadi ɗumanina haray programme ji fof no ɗuuɗi. Bisimilla. Mais jon kadi innay tun alhamdulillah, parce que ko Allah waɗi tagaaɗo on kon, ko muññagol tun e wi'ugol alhamdulillah, ɗum ɗa ɗum ko heddi kon ko Allah muuyi ko fof ɗum wonata quoi. Bisimilla, Aliou. E haray men weltanike ma e ber wakkilaare maɗa nde, e ko wonɗa hollude ko gorkoyaagal ma ngal, ko waɗu ma hannde haa hewtuɗa ka wonɗa ɗo. Jooni noon, Aliou, en naatanat yewtere nde ka lande ɗe woni ɗo. E hannde woni ni duuɓi 7 hiɗa leydi Italie ɗo, hiɗa leydi Europe ɗo. Min miɗo anndi ka waɗoowo ko ɓe innata kon kickboxing. Fii ɓe anndaa ɓe, hiɗa waawi ɓe haalande hoko woni golle maa ɗe, honɗum woni kickboxing? Fii ɓe anndaa, ɓe lanndotoo ɓe ko honɗum woni kickboxing? Eyi, eyi, kickboxing Woni minen min waɗay comme no vidéo on nden ñande no waɗirno en ni. Minen min waɗay kickboxing on dani woni e Pulaar wi'ugol cippiro. Andi si a wi kickboxing haray woodi ndaarooɓe kadi vidéo ji ɗin. Ɓe anndata ko hoɗum woni kickboxing, parce que anen tun ɓe hulaya, ɓe fulawa, haray ɓe annda ko woni ɗum, ɓe waawi ɓe ndaara ɗum ɗa. Minen min waɗay waɗooɓe cippiro. E woni waɗooɓe cippiro, minen min uttondirgol dal. Jooni mi waɗay ɗum pratique. Jooni depuis mi fuɗɗi ɗum jooni ko minen ni e duuɓi 4 jooni. Jooni mi yaagol e duuɓi 5. Ade no etaade seeɗa seeɗa, mais no satti satta. Parce que ko heewi kon a heɓay ma toon, haray no satti sifaade. Ay, hay sa mi wowlana ma kadi combat mo mi sakkitino waɗude on, haray lan heɓuno problème ka junngo ɗo. Mais jooni, alhamdulillah, parce que ko min waɗata nin pratiqué kon, fof no waawi wonde. Hiɗe waawi helude, hiɗe waawi gaañaade, hiɗe waawi barmaade, fof no waawi wonde toon. Mais a jogotota ɗum courage e confiance mo jogiɗa ko fii honɗum naadanɗa e ɗum. Kontina e muɗum haa Allah no muuri, muuyiri fof. Miɗo anndi an kan, an ko senndu ma an e mbaroodi, ko ɓayta mbaroodi ka ladde woni, an kan ka nder saare wonɗa. Ay ka, ay ka, ko ɗum taki quoi, ko ɗum taki. Bisimilla, hara musiɓɓe men e fulɓe ɓe lanndotooɓe haalpulaarnaaɓe, ko hoɗum woni kickboxing? Fii yo mi naatu e nder lowre nden seeɗa, mi fensitina o. Hiɗon anndi on nanay ɓe inna Muay Thai, on nanay ɓe inna boxe, ɗon anndi on nanay ɓe, on wotto noon kadi ko ɓe inna kon kadi kickboxing. Ko honɗum no woni ɗum? Ko yimɓe anndanɗa hoore ma no wiiri ɗo ni. Boxe o hino mari ko intee kon ñaawooje, woni règlement, woni loi, ko piiji ɗi ɓe waɗata. Kamɓe noon ɓe waɗay ɓe ɗo kickboxing, ɓe waɗay ɗi fof, woni annda hoore ma no wiiri ɗo ni, ɓe uttoto, ɓe dampat, ɓe gollira honno gelenji ɗi, ɓe gollira juuɗe ɗe, fof e muɗum. Hino ko ɗum ɗon sendi seeɗa kañum e boxe o. Ɓay ɗon anndi boxe o ko juuɗe ɗen tan ɓe naɓata. Ɓe ɗon noon ɓe waɗa juuɗe, ɓe waɗa koyɗe, e ɓe waɗa gelenji ɗi, ɓe waɗa hoore juuɗe ɗe. Ko ɗum ɗon haray sendi seeɗa e muɗum. Haray o kickboxing, ɗum ko ber ko annduɗa ko, ko honto iwri, ko homɓe jeyi sport o, ko honɗum woni taarika muɗum, si ɗa humpiti? Ko mi anndi heen seeɗa, ko Hollandaise ɓe ɓuri ɗum ɗumaninde. Parce que comme Muay Thai ko waɗirte Thaïlande, Thaïlande. E ɗo kadi Europe ɗo kadi, kickboxing on, base on ko Hollande woni. Hollande woni. A faami, base on ko Hollande woni. Ɗo a yiyay ɗo buy, haray ɗo, par exemple, min hikka sa harla mi yahno Hollande. Jonte ɗiɗi mi waɗno toon. Fii waɗegol pratique o toon. Parce que comme si a waɗay ɗo combatregol comme te Hollandaise, ɓe innata ma yo a waɗ feewi, parce que ɓen pratique, ko ɗum woni pratique. Comme no waɗi o Muay Thai ɓe ni, ɓe yahay Thaïlande, ɓe waɗay pratique, ɓe yahay toon ƴettugol expérience. Anndi, hay wona ƴettugol expérience, gandal yonata. Gandal kala no yarata e aduna maɗa, ko noon heɓirta gandal. Anndi, enen ɗo fof ko janngugol wonɗen ɗo. Ɗo hannde hiɗen waɗde ɗo vidéo no gasa, wooday ɓe nafoyi. O hay wonaani hannde, hannde no gasa janngo, wooday ɓe nafoyi. Parce que woodi aroyooɗo ɗo, haray ɗum ɗo faala waɗde pratique, o yiyay vidéo e men o, o inna heɗe mi waɗa concentré. Walla comme minen kadi no min naadiri ni, min ndaanay e YouTube, min ndaara vidéo ji, min innay ko ɗum ɗo min waawa waɗde pratique, ndaara, min ndaaray ɗum ɗo, min ndaaray ɗum ɗo. Ayi. Mais fof ko muñal ngal woni fof ko adii kon fof. Tagaaɗo kala ko waawɗa wonde, si a muña a waawata toon wonde. Bisimilla. E hara fii yimɓe ɓe anndaa ɓen ko Hollande, donc ka haala maɓɓe ɗo ko woni enen français ɓen innen ka inten toon Pays-Bas. Anndanɗa hoore ma ko taw woni Hollande kadi, e wano yaaɓe école ɓen seeɗa, mais ɓe anndaa ɓen ko on toni Hollande ko Pays-Bas. Ɗum ɗon noon haray ko golle ko oɗo woni waɗɗo cippiro, maana cippiro ko ɓe watta kon, haray ɗum ɗon ko Hollande to watte. Ɓay haray ɗon anndi hano yimɓe men musidɓe Sénégal ndaarayɓe kon ko ɓenta ko lambo on, haray hino hiɗi seedi e seeɗa, no woodi toon, e annda hoore ma ɗum ɗon ko cippirayɓe ɗum ko ɓenta kon mbapat o, no woodi kadi annda hoore ma hara ɓe yahay ɓe tappindira haa woɓɓe yaha kawo e muɗum sifa ɗin piiji. Donc an noon o yahay kadi won ɗon ɓe waɗayɓe kadi on UFC woni anndanɗa hoore ma ka Francis Ngannou en woni toon e ko hetti kon. Kamɓe kan noon haray, kamɓe kadi ɓe waɗa ko inte ɗo, o kickboxing haray ko fii yo on faamu seeɗa ko honɗum woni golle ɗen e ko honno ɗi woni feƴƴirde e nder muɗum. Bisimilla Aliou, hannde hiɗa jooɗii ɗo, e min yi'ii ɗo piiji buy ko gañiɗa e muɗum, min yi'i ɗo wargeeje buy, warge ɗum noon woni haray trophée ji ko gañiɗa ɗo. Hiɗa waawi en sifanaade seeɗa e majji, ko honno woni taariika majji, ko honno heɓirɗa ɗi ɗo? Ɗiɗo lanndi golle bus. Parce que ɗo, ɗum ɗo, oɗo mi idi taw gañaade ɗo. Oɗo ɗo, haray lan wanno cippiro ɗo ko Forli ɗo ko proprio citamo. Oɗo ɗo ko o wonno deuxième am combat ko mi gañi. Haray ko mi fuɗɗi combat kon, combat mo mi idino fuɗɗi ɗon, on ɗon ko rimini. A faami, on ɗon ko médaille mi heɓuno. Deuxième combat mi waɗi ko, combat on ko oɗo trophée ɗo mi gañi. Ayi ɗo no sano windi commune Forli. Commune de Forli. Commune de Forli. Bisimilla. O ko Forli ɗo mi gañi ɗum. Bisimilla. Eyi, oɗo. Eyi. Oɗo ɗo, hari minen wanno tournée o ka catholique. Jooni, annde mi waɗay tournée o, waɗa semi-finale e finale. Min ko combatji ɗiɗi mi waɗuno ko journée gooto. Waaw. Mi jooni mi waɗi semi-finale o, mi gagné. Jooni ari finale o. Jooni finale o kadi mi gagné. Mi jonna o coupe ɗo. Bisimilla. A faami. Mais hare no ruuki parce que waɗuɗo combatji ɗiɗi e journée gooto, anndi no satti sifaade. No satti sifaade. Aade noon no mari courage on, haa Allah waɗi gagné kadi oɗo ɗo. Bisimilla. A faami. Bisimilla. Eyi. Oɗo. Naam. Oɗo ɗo ko prima ko mi fuɗɗi waggol professionniste. Awa, oɗo ko fuɗɗi wonde annda hoore ma, haray hannde kadi ɓe anndi oɗo kan kadi himo tawa o waawi golle ɗe. Naam. Haray mi tawaama ko jooni ko golle wiyeteeɗe professionnel. Professionnel ɗe. Professionnel. A waawi golle ɗe. Mi waawi golle ɗe. Naam. Après noon oɗo combat ɗo, naam, ko combat mo anndanɗaa mi waɗaani ɗum préparé ko wonno ko Bologna. Naam. A faami. Parce que journée mo hari len gollayno, maestro am o noddi mi o inni mi Aliou, hilan noddaɗo jooni combat Bologna, si ɗa waawi waɗugol. Naam. Anndi min hilan souvent min mi waɗi prêt, min mi alaa yiltitagol ɓaawo. Naam. Min ni mbo eey, o inni mi a jooni si kikiɗe a lanni golle, yaha toon, waɗoyon face à face on quoi. Après noon kikiɗe mi yehi mi waɗoyi face à face on. Après ni haray yimɓe ɓen no annduno o da on, Emilien Romanel on ko waɗɗo famoso, on o waɗi combattre ko campion. Après noon mi yehi. Min kadi mi ƴetti noon courage am mbo he fiɗɗo mbo mi jogii on. Naam. Min ni min kadi mi yahay. Hay si min mi yaaraano sa fii gañagol combat on. Mi yahurno fii yo mi hollir tun yimɓe ɓen. Naam. Ko hombo woni Aliou. Naam. Allah waɗi mi yahoy toon. Mi waɗi premier round, deuxième round. Min ni waajo hilan ɓittinde mbo. Après noon mi ni ɗo jooni, combat on mi gañoto mbo. Bisimilla. Troisième round toon. Naam. Haray aaden no ɓeydi jogaade courage on. Naam. Aaden on kadi tappuno ɗon, mi tappuno ɗon ko haa ɗo ɗi mani. Haa ɗo. Allah waɗi mi gañi oɗo ɗo. Bisimilla. Ayi. Bisimilla. Oɗo kadi. Naam. E ara accu hakke tan fii anndingol yimɓe ɓe, e ko nane woni ɗo maestro. Haray noon ko woni maestro ko jannoowo o, ko kanko haray ko on ɗon tindinta mo golle ɗe, ko on ɗon wurtanta mo, ka woni faltude ko ɗon woni maestro, haray wasa janngayɓe français ɓen, hiɗon nana fii mun ɓe na hono le maestro, ɗon woni ko jannoowo makko. On nani himo haala ɗo e fii haray combat on ko woni ko ñalaande cippiro on, woni famoso noon ɗum ka Pulaar ko firti ko neɗɗo nantuɗo innde, ko neɗɗo darjuɗo. Annda hoore ma innde makko hino annda e nder leydi ɗo, haray ko on o cippirno woni o mo sakkiti en hollude ɗa, ado hewde oɗo. Naam, bisimilla, oɗo. Oɗo kadi. Naam. Oɗo ko février yawtuɗo ɗo. Après, min ɓe waɗno organisation. Naam. Fii mine boyjo ɗo. Parce que min ɓe mi waddata combat ɓen fof. Naam. Ko waɗɓe ko jogi wonɓe professionniste international. Naam. A faami. Mais ɓay jama on no anndi lan. Min lan mari courage. Min mi alaa waɗde saltare combat. Naam. Mi anndaa no winnete Pulaar no gasa. Saltare honno, a diwata. A diwata. A diwata. A faami. Après min noon, ok. Naam. Min lan souvent mi waɗi prêt. Naam. Après noon oɗo kadi neɗɗo yehi toon. Bisimilla. Neɗɗo kadi gañoyi oɗo ɗon, oɗo toon. Bisimilla, bisimilla. E haray no yirɗon noon no Aliou sifori ɗo noon. E ɗum ɗo ko woni hollude tigi tigi, anndi no mi wirno naane mi haalno min ko mbaroodi, mbaroodi, anndi mbaroodi ɗin hiɗi seedi. No woodi mbaroodi goɗɗi ko ka ladde ɗi woni. Kono mbaroodi tigi tigi ɗin anndi noon ko e nder yimɓe ɓe. Hara ɗum ɗo ko kanko ko wakkilaare makko nde, ko golle makko ɗe. Haray noon no haaliri ni woni ni duuɓi 4 himo golde ɗum ɗo ko annduɗaa hoore ma no innirten ka meɗen noon. Eɗon anndi enen Fuladu en yaha remen hitaande ɓe ndiyan ɗan ara. Kono eɗen anndi si a sanki tan a woppi ɗon, no gasa a ari remoygol ɗon ko huɗo ko remata ma sina ɗo ko honno ko huɗo ɗon nattorta ka galle maɗa. Ko ma sanka ara rema, rentoɗa, ara ndaara, ƴeewa, ayna golle maɗa ɗe si wawa ya waoyde ko moƴƴi hen, si ko gerte, si ko huɗo, si ko kala ko woni e muɗum, kala golle ɗe yiɗon hara hino wondi e no français ɓen tan on sacrifice. Ɗum noon honɗum woni on sacrifice? Fiɓugol anniye. Fiɓugol anniye ko ɗum ɗon woni haray waɗugol caddi. Ko honɗum woni caddi muɗum? Ko ɗum ɗon inte sacrifice haray ka sengo ka Pulaar meɗen. Ko ɗum ɗo woni noon haray golle makko ɗen, ko ɗum ɗo okkori mo ni, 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 ni taw. E jooni noon men lanndoto ma, men yi'i ko ko fooluɗaa ɗo fow. Haray hiɗa waawi en haalande seeɗa, e meɗen anndi goɗɗo si ɓooyi foolude haray no woodi saa'iji ko ka o foola. Woodi e saa'iji ko ɓe cippirɗaa hara tigi tigi e a heɓi satteende e muɗum, hay so wonande ma a gañino à la fin. Eyi, eyi. Naam. Oɗo tan, oɗo ɗo ko mi fuɗɗoto e hewtugol ka professionniste. Naam. Oɗo sattuno. Ok. Parce que anndi haray a meeɗa waɗugol professionniste. A faami. Naam. Parce que min ko duuɓi 4 mi waɗi hunde, mais Allah waɗi courage am ɓo yaawi nana hewtinde pro. Parce que mi waɗayno duuɓi 4, duuɓi 5, 6, mi hewta ko he ko niveau ɗo ko mi woni ɗo jooni ɗo. Mais Allah waɗi ɓay lan mari courage on. Ko journée min mi fuɗɗi mi gagné oɗo ɗo. Naam. Min ni jooni mi waɗata combat ɗum daji tokoosi ɗi. Tokosiji ɗi. Ko combat ji njani ɗum. Njani ɗin tan. E combat ji ɗi njani ɗin waɗi ɗin fof. Naam. Fof mi gagné. Bisimilla. Combat ji ɗi wiyetee professionniste ɗi mi waɗi ɗum fof, ɗin fof mi gagné ɗum. Bisimilla. A faami. Bisimilla. Ko noon yaari. Haray ɓe anndaa ɓen ko honɗum woni professionniste, no woni haala, anndi ɓay haray ko tawi ɗo wona haalaaji goɗɗi goo ka haala e maɓɓe haaltee woni noon, hiɗon anndi français kadi buyen innayi professionnel. E kono haray ko honɗum woni professionnel? Hiɗon anndi won ɗo ni ndaarayɓe lambo ɓen, ma ndaarayɓe won ɗo ni cippirayɓe ɓen Sénégal, ɗo anndi ko ɓe woni ko min ta ko mbapat. Mbapat ɗum ko woni ko fuɗɗotooɓe ɓen. Harɗa hoore ma ɓen ɗon ɓe hewtaali taw ka niveau wano ɗo ɗo ni no anndirɗon non wano Balla Gaye en, Eumeu Sène en ko waytata non. Kanko non hannde o hewti e o, si ko wonugol professionniste woni o hewti annda hoore ma ka ga'i firnuɗi ɗin fof, ka ga'i wawɗi ɗin fof, ka hoolaaɓe, annda hulaaɓe, hoolaaɓe ɓen fof ka woni ɗon, kan kadi hara o hewti ɗon. Hannde kadi na kanko e sukaaɓe ɓen cippirta. Haray hannde kadi o acci cippirangol goreyaajo. Ɗo noon haray kanko yo yahu o itta, o holla ɓe na ɓe gore na e laawol gootol na e jullere wootere ɓe jooɗi. Haray fii yon falto ko honɗum woni professionniste e golle ɗen e muɗum. Bisimilla. E haray hannde Aliou hiɗa ɗo, e yimɓe men buy ndaarete, yimɓe men buy jokkete. E ko adii kon to, mono faala ma yi'ude, mono faala anndude golle maaɗa ɗe, ma yi'a kombaaji ɗi waɗɗa ɗin. Ko honto o waawata ma jokkude fii yo yi'u golle maaɗa ɗe, ma yo waawu janngude ko wonɗa waɗde ko? E, si tawi woɓɓe no faala lan jokkude, hilan mari page TikTok, hilan mari page Instagram, hilan mari page YouTube, e Facebook, fof hilan mari page ji ɗin fof. Ko honɗum woni innde maaɗa nden ton? Hay si wonande ma min waɗanoya ɓe capture ji ɗin, ko honɗum woni innde maaɗa nden ton? Page an YouTube on, fof ko innde wootere mi waɗiri. E YouTube, e Instagram, TikTok, e Facebook. Fof Aliou Boiro P1. Ok. A waray ko ɗum woni innde wo ko Aliou Boiro K. K on e N on ko ɗum ɓay haray ko anglais ko Q1 ko KN. Mi waɗanay on ton haray e page makko ɗin fii on yo waaw yaade jokko yo moy faalaaɓe humpitaade ko ɗum woni kickbox, ɓen faalaaɓe waɗde ko woni waɗde kon, hara on faltoto e muɗum. E si feƴƴi ɗon, ɗo e hiɗa, e hannde hiɗen anndi ko leyɗe Porto wonɗen ɗo, ko wonɗa waɗde ko ɗo, e haray buy hino humpa, buy ko lanndotoo lan ɓe inna, haray noon waɗay ɓe o box, o kickbox, ma ɓe waɗay ɓe honno, e wonɓe dal e ɗi piiji ɗo. Ɓe heɓa mbuuɗi e muɗum, ɓay haray no gasa ɗo yimɓe buy sikkay ɗo si yima hannde ɗa yaade waɗa ɗo combat Milan ma, ɗa yaade waɗa combat ɗo Roma ma ka ca e njani, ɓe inna jooni Aliou woni patron moolanaɗo. Ko honno piiji ɗi woni feƴƴirde nder ton? E, alhamdulillah, mi innay alhamdulillah. Anndi tagaaɗo yawata. Tagaaɗo fota yawugol. Mi innay alhamdulillah. No heɓaade seeɗa seeɗa. Mais no jogii patience. Parce que hannde wonaa naada huunde jooni jooni, heɓa ko faalɗaa kon. A faami, ɗum wawata wonugol. Ko naada waɗa patience seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa, haa Allah waɗa hewta ka fof hewtatan ton. A faami? E, mi innata heɓaaki, mais alhamdulillah. Bisimilla. Anndi hannde tagaaɗo no foti yondinaade heewi kon quoi. Parce que wota wi, par exemple, mi yiya wonɓe One Championship en, anndi ton, si a hewti ton, par exemple, woodi wonooɓe ton, a gañike premièrement combat on, ɓe jonnayma bonus mbuuɗi bus. Jama on noon ko yiyatan ton, ko wonatan ton kon, e ko feƴƴatan Europe ga kon, no waɗi différence. Europe ga ko waɗi pratique ballon. Ɗum ɓe ɓurata yoɓugol 100%. Amérique waɗi pratique boxe. Ɓen ko ɗum fof waɗi pratique boxe, kickboxing, MMA, e combat ji goɗɗi comme no John Cena ɗi waɗata ɗin. Ɓen ɗin ton ko fof ko gootum. Minen kadi, min waɗay seeɗa seeɗa, haa min hewtoya ko on niveau ton. Min ni, woni niveau professionniste, comme no nde ñande mi innanma ɗo e hitaande mi wonay top. Bisimilla. Alhamdulillah, mi innaani mi woni top, mais hilan he laawol muɗum. Hiɗa e laawol muɗum. Te ɗum mi wolani ma ɗon. Te inchallah, ɗo e hitaande, ɗum waawi wonude. Haray ko nettingol on ko mi yahuno ndaarugol, haray cippiro makko ngon ara nun ɗum ko Forlien People yeeso ɗo seeɗa waɗno. O innuno e nder hitaande haray o tawete e ɓurɓe darjude ɓen no wiiri noon. Haray himo jokki e laawol ngol e hiɗa yelaniimo noon kadi ya waaw folde wa ya waaw hewtoyde ɓay. Alaa ko ɓuri welde heɓugol musiɗɗo muɗum, heɓugol neɗɗo muɗum, mo yewdata ɗemngal gootal, hanno naamu wootul, leñol gootol yi'a on hara hino darje e muɗum. Lanndal ngal lantomaa ngal ɗo no, hannde hiɗen ɗo e ka pullo, ka yurɗo, siko Fuladu, siko Guinée, siko Sénégal, kala kawti wa yurde wo. Kono ko enen Africain, kono yimɓe ɓaleeɓe. Yimɓe men ɓen, hiɓe wallitaade, wanɗo ni, si tawi onon waɗi combat ji mon ɗin, ɓe ara ɓe ndaara ma, ɓe inna oti, a haray wakkilo, haray meɗen iwtiri ɓaawo ma. Ɓay ɗen anndi, ɓe jonna oti, honno ko inte kon, courage. Est-ce que yimɓe men ɓen, hay si na yo oti habori kaale, weldiiɓe ma ɓe ma yimɓe, annda hoore ma, hay si ko annduɓe ma ɓen, ɓe adda laawol ma, hiɓe wallitaade ma fii yo golle ma ɗe waaw semmbude, ɓe ara ɓe semmbina ma? Eyi, jooni alhamdulillah. Eyi, soprattutto woy jam woni Ibra wonɗo ɗo o, e woɓɓe. Mi heɓi combat fof, mi haalani ɓe tun anndi des fois no ɓe gollirta ni, haray golle ɗen woɓɓe gollay samedi. Ɓe heɓata tan samedi. Anndi Europe ɗo gooto fof no jogii golle waɗi différent. Ɓe yaade ɓe waddi lan soutenir, ɓe waddi lan conseil ji, jooni, alhamdulillah. Anndi ɗo kadi leyɗe Porto ɗo, ko ma jogoɗa ɓe anndanta souvent, hara hiɗon wondi fii jon jalon quoi. Parce que hannde goɗɗo wota sikkiranmo fii ko mbo waɗata ɗum kon walla himbo heɓude hen mbuuɗi walla fii autre chose. Faamude. Mais patience tun woni toon fof. Parce que hannde min kam mi woni ko nanoya aduna on fof. Inchallah, e ñaagi ka Allah. Te ɗum kadi min woli ɗo e hitaande. Mi hewtay ka mi faala hewtude toon. Te combat ji ɗin, ɗi daraade, aaden no jogii courage on. Ƴeeŋay tappondirte haa fof wona ko wonata kon. Parce que aaden no mari courage on quoi. Hannde min Sénégal, ko ngun non paykun kon. Min ñande fof ñande hare mi tappondirte. Parce que min, mi wola ɗo huunde wootere. Parce que min, Ko mi almuudo. Ko almuudo. Ɗum woni jannganaakuujo. Ko mi janngooɗo, janngaynooɗo Alqur'an. Almuudo. A faami. Jooni ko min janngaynoo ɗon. Ñande fof ñande hare ko ma waɗa. Bisimilla. A faami. A suusa reedu, a waawataa ɗon wonde. Ko ma suusa reedu, waaweɗa tappondireede. Hay si a piyete, mais yo a tappondire ñallal ngal gootol. Ɗum taki aade hewti ɗo, mari on objectif. Inni a, ko coronavirus on ari ɗo, min a, ko ma mi jogo objectif ko min waɗi quoi. Haray wonaa golle ɗen tun. Après noon ɓay kam wonno paykun kadi hila yiɗino ndaarugol filmuuji, jamanu Rambo en, Rambo, Chuck Norris, hara mi ndaara noon souvent. Après ko ni mi naadiri he ɗum ɗo ɗo. Bisimilla, bisimilla. Haray ko haalo ko ɗo anndi noon yimɓe men ɓe buy e muɗum naɓaama jannde, woni naɓateeɓe wargol almuudo yaagal Mauritanie, wano Sénégal, wano woɓɓe selen Guinée on. E ko woni haalde ɗo ko feƴƴinɗen en fof e muɗum. Buy e meɗen naɓaama ɗo janngugol. Itti sikke no yawɓe ɗen ko inte kon daara. Eɗon anndi noon, so a naɓaama e ɗum ɗon tigi tigi moodi, itti sikke wano telen Fuuta to wano Matam, hara ko suka a tawa yimɓe heccuɓe ma. Hara nde wonde si tawi a cippiraali ma, si ɓe innama an e oɗo, si on piira, si on cippiraani tan, hara an dañanda hirtotaako, hara ko woni haalde ɗo ko. Si tawi noon jooni noon an neɗɗo a woni Fuladu toon, hiɗa cippira gratuit, ari ɗo noon ɓe innima sa cippiri a waawa heɓude ceinture, a waawa heɓude gasa kaale seeɗa, a waawa heɓude opportunité, ɗum ɗon woni feere fii yahugol wona neɗɗo ana hoore ma heɓa janngo janngo no wuurira. Ɗum ɗon mi tamƴini haray ko haalɗo ko moodi ko taarika, ko waawata jannude yimɓe meɗen ɓen fii janngo janngo no wonɓe ndaarde ɓen si tawi ɗon faala naatoyde e waɗugol ɗe golle ɗo. Si en hewtii ɗon, e no gasa yo yaɓe o vidéo ɗo, e wooda e faalaaɓe waɗde ɗe golle ko watta ɗo. Hannde hannde si suka noddiima, o innima, "A Aliou, min de hannde miɗo faala waɗde golle ko wonɗa waɗde ko. Mi yi'i ko wonɗa waɗde ko, kono miɗo faala ɓurde ma wonde nantude innde, miɗo faala ɓurde ma heɓude titre ji, miɗo faala ɓurde ma wonde champion. Ko honno mi gerdata?" Ko honɗum wiyata mo? Min de mi innata wonɗo ka Europe ɗo, walla wonɗo ko Afrique. Kala on tigi ko naatata, wota naatir fii mbuuɗi. Heɗite moƴƴa. Wota naatir fii mbuuɗi. Parce que kala ko naatirɗa fii mbuuɗi, a woɗɗoytaako. Ko ma naata fii hiɗa yiɗi waɗugol huunde nden. Après, mbuuɗi aroya. Si a waɗi hannde min ko mi naatata ɗum ɗo, mi naatiraani sa fii mbuuɗi. Min ko mi naatuno tun fii waɗugol tun sport, hara mi jooɗaaki galle. Après noon, jannoowo lan on, o wi'i lan carrément, hilan foti waɗugol ko combat, o inni mi waɗu prova, fuɗɗo. Après noon mi naati mi fuɗɗi. Mi fuɗɗi tun mi heɓi résultat. Hara yimɓe ɓe noon no inna lan, no windinde maestro am bon, boy ma on no jogii force de frappe. A faami? Après noon maestro am wolani lan, o inni mi an hiɗa foti continde. Après noon min kadi mi contini. Ade noon depuis fuɗɗi no continde. Parce que kadi ka Emilia Romagna ɗo, ko min innete martellatore. Faama martellatore, ko min innete martellatore. Ara fi anndingol ɗon ko honɗum woni martellatore. Ɗon anndi enen on ka meɗen, ɗon anndi si yimɓe ɓe yehi tappoygol, ɗon fusegol kaaƴe ɗe ɓe naɓola e marto ka. Awa ka marto ɓe ƴetta ɓe tappa on, ɓe fusa kaaƴe ɗe, awa haray ko ɗum woni juuɗe makko ɗe. Haray o sifike ɗo pihum wonde kon e nafa haray yo jamaa on ndaara ɓe ma jentotoo ɓen haray yo accito hakkille muɗum. No haali, o haali haala selluka. Si a ukkoto e pihum wata ukko fii tun kaale ko faalɗaa kon fii heɓugol janngo. Ɓay ñande heɓuɗaa kaale ɗe, hay a hewtoyta heɓugol. A hewtoyta, a hewtoyta. Awa haray no wiireten noon, koko annduɗon koko mi anndi, haray ɗon anndi enen fof e meɗen noon kala naɓanooɓe. Si mi ƴetti ɗo jooni misal e fii naɓetenooɓe janngol daara ɓen, a yahataa ɗo janngol daara fii janngo janngo ya wonu ceernoojo, a janngiray daara fii ya heɓu no wuurira ngurndan maaɗa, rewira Allah. No gasa noon janngo janngo e nder ganndal maa ngal, ngal addanama kaale e nder muɗum. Haray o haali ɗo haala wondu ka nafa, haray jamaa meɗen on ukkotooɓe woni juyugol ballon, woni waɗayɓe entrepreneuriat, woni waɗayɓe boxe, woni waɗayɓe rugby. Kala ko oti jokkata e muɗum, ndaare ko welata on kon, ko waalani on ka ɓernde kon. Hara hay so on heɓaali mbuuɗi mum, hay so on nantaali innde mum, on innay, min kadi mi waɗi ko rewimmi kon. Janngo janngo so on nantoyi innde muɗum, so on heɓoyi kaale muɗum, haray ko ɗum ɗon yalani ɗon mo bee e muɗum. Bisimilla, Ali, haray ɗo a sifike, si tawi on ɗon goɗɗo no faala naatude e muɗum, ko honno oti waawata gerde? An non hannde hannde hiɗa ɗo, itti fuɗɗa ɗum ɗo en ni woni ni duuɓi 4, duuɓi 5. Haray ko honɗum woni objectif ji ma ɗin, wonɗo ni faaleji ma ɗin, janngo janngo haray hiɗa e feere fii yahugol wano ka moɗon Fuladu fii jannoygol tun sukaaɓe ko golle ko na waɗde ɗo, ka hiɗa faala waɗde ɗum Europe ɗo, ka hiɗa faala waɗde ɗum leydi wondi goo. E nder métier woni ko wonɗa janngude kon, ko wonɗa waɗde kon ɗo. Ko honɗum woni si ɗum ɗo feƴƴoyi, janngo janngo on ko honɗum faalɗa waɗde e muɗum? Hiɗa jogii objectif o uddugol place muɗum Sénégal. Bisimilla. Parce que ɗum kadi no waɗeede jooni pratique Sénégal. Combat ji no waɗeede Sénégal. Mi yewtida e PO, jooma président jogiiɗo fédération o Sénégal. Haa on, sa on inni lon, sa o inni, o yii ko mi waɗata kon, himo welti buy ko mi waɗata, parce que min si mi combat tay, des fois mi naɓay drapeau Sénégal, mi waɗay présenté ko mi Sénégalais, mi naɓay culture fulɓe on fof mi wattoto des fois, a faami? On mi yewti, mi yewti haa o, ɓe faalno lan haray waɗaygol combat temente Ouzbékistan. A faami? Mais haray affaire no ɓadi. O inni jooni o waɗay feere haray mi artay Sénégal, mi waɗay combat tere Sénégal. A faami? Après noon, minen woni e muɗum. Bisimilla. Min kadi ma mari objectif, haray mi waawi heɓugol place Sénégal, uddita waɗugol pratique toon, yimɓe ɓen ko waɗata. Parce que jooni ɗum no wona jokkeede. Hay Afrique jooni, avant ɗum Afrique humanitaire, mais jooni Afrique no jokkeede toon. A faami? Haray jama on, si goɗɗo no yiɗi waɗugol huunde, yo waɗu ɗum. A faami? Haray o hula. Min ko mi naadani ɗum ɗo. Mi jonnete no vidéo ji buy, wawneɓe UFC, haray goɗɗo no tappa no yani, goɗɗo no tappa no maayi, goɗɗo no hela junngal. Mais huunde nden no waɗi différent. A faami? Parce que fof ko woni, ko expérience woni toon. Allah waɗi noon, aaden woniri noon. Mi hula, ko mi wuurata, ko nguurndam gootam, ko journée gooto. Allah no anndi hannde hiɗen ɗo. Mi annda a hootay ɗo tun, mi maaya. Ko selluka. A faami? Selluka. Min ko woni kon tun, mi ɗumani, min ko journée mi woni wuurude, mi wuuraani duuɓi. Bisimilla. Hannde mi woni wuurude, janngo mi annda ko honɗum mi wonata. Pellet. A faami? Ko noon Allah aaden o jokkiri. A haali ɗo haala, honno haala yoga, haala selluka, haala mawɗo. E ɗum ɗo min tigi, hiɗon anndi laabi buy mi anndintina on ɗo, no wiiri ɗo ni, ngurndan meɗen ɗan ɗum no wayata wa baafal, a udditay ɗo hannde ɗa wuuri, janngo tun o maayi. Awa haala no wiiri noon, accitore hakkille moƴƴa e muɗum, e kala ko ukkotoɗa e muɗum, ukko fii hannde on, janngo on no wiiri ɗo ni, en annda ko honno woni. Enen ɗo fof e meɗen, ɓurɓe e meɗen, mun no ko laawol Libi rewi, haa hannde hiɗen jooɗii ɗo, woɓɓe no mari otooje, woɓɓe darni, woɓɓe resi, woɓɓe heɓi ɓiɓɓe. Ko ɗum ɗon fof ko yettugol Allah tun. E haray ɗum ɗo kadi ko woni yewde ɗo kon koko waawata jannude moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e nder muɗum. Bisimilla, haray a inni ɗo hiɗa faala haray udditugol e ka waawete cippireede Sénégal toon fii wallito. Mi waɗa ma ɗo lanndal, annda hoore ma min tigi si yimɓe lanndi heega haala miɗo, e miɗo jalnori e muɗum. Heewɓe ɓe ɓe wi'a, e Pullo Fuuta ko ngaynaako, Pullo Fuuta ko nagge anndira, Pullo Fuuta ko ɓiraaɗam, Pullo Fuuta, wano menen Guinée Conakry, e meɗen anndi ɓe inna men Pullo Fuuta ko jaabere e pute anndira. Ɓe inna dal Pullo Fuuta alaa doole. Alaa doole. An noon hannde meɗen yi'ude ko wonɗa waɗde ko. Ko honɗum jaabotoɗaa ɓen? Ko honɗum wi'ataa ɓen? E anndi huunde nden. Naam. Ko min waɗata ɗo kon, lanndaaki doole, ko ɗum ɗo lanndi. Hakkil. Hakkil. Goɗɗo kala ko waɗata, si a waɗaani utilisé hakkille maaɗa ɗen, a waawata yaade. Ko minen ko min waɗata ɗo kon, aaden tappondirta, ƴettay kuuji buy. Mais hari hiɗa waɗde utilisé hakkille maaɗa on, ko honɗum wonɗa e waɗude? Ko honɗum wonɗa waɗde assumé taw? A faami? Parce que goɗɗo tappiima, wota hawju, wota looɓu, waɗ assumé, annda carrément ko honno o fotiri. Après an kadi noon yaha. A faami? Mais si a yaadi e hawjere, walla a yaadi, ɓay ko anndi yimɓe ɓen bus ko ɗum tan ɓe innay ko mi neɗɗo ɓaleejo quoi. Eɗen mari doole. Doole alaa ko min waɗata kon. Ko expérience e hakkille. Ɗum woni yaade toon. Awa, nani onon faaloteeɓe waɗde kickboxing, ma faaloteeɓe waɗde kala sport won, wonaa doole ɗen, ko hakkil kin. Ɓay haray noon hiɗon anndi min, e nde ɓooyaali ɗo mi innu noon ɗo, hakkil wonaa ko duufetee muuɗe, hakkil ko ko duufiree muuɗe. Awa, hakkil haray ko ko remiree ko ñaame, mais hakkil ki wonaa ñaameteeki. E haray ɗon, onon ɓe innayɓe fof ma sikkayɓe Pullo Fuuta, e ko kosan e na'i, kono ko ɗan kosan e na'i waɗuno El Hadj Oumar Foutiyou Tall en. Ko ɗan kosan e na'i accuno, anndanɗaa hoore ma, El Hadj Boubacar Biro en. Ko ɗan kosan e na'i waɗuno Fuutaari ndin. Ko ɗan kosan e na'i waɗuno Maasina on. Ko ɗan kosan e na'i waɗi Fuuta Tooro. Ko ɗan kosan e na'i waɗi Sudan haa Éthiopie, haa kala ka Pullo Fuuta gawndere to ka woniri ton. Haray kala inɗo on Pullo Fuuta alaa doole, wata ukko e goɗɗi. Wonaa doole ɗen waɗata ɗi fof, ko hakkil kin. Awa, etoɗen, ñawnden hakkillaaji meɗen ɗin. Kala ko ukkotoɗen e muɗum, waɗen hakkil tun e nder muɗum. Ɓay ko ɗum ɗon waawata en nafude. Bisimilla, e haray a haali ɗo ko tigi tigi haala yoga. Hannde ɗo, ɗo eɗen hombude. Hiɗa waɗde o kickboxing ɗo. Nanen a inni men e nder hitaande ɗo, haray ɗa faala wonde si Allahu ni jaɓi, e nder ɓurɓe firndude ɓe ka nder top. Si feƴƴi ɗon e nder duuɓi 10 ko arata yeeso, ko honto yi'uɗaa Aliou Boiro? Woni senngo ka sport mo watta o, woni senngo ka ngurdam ma, ko honto yi'uɗaa hoore ma, ko honɗum miijiɗaa e nder ngurdam ma aɗa waawata wonoyde? Hila mari objectif ɗuuɗi ɗi ka yeeso ɗo. Bisimilla. Eyi, ɗin ɗon si en hewtoyi toon, inchallah, hara en waɗoy nokku ngo, vidéo goɗɗo haray ko toon toon, inchallah. Bisimilla, bisimilla. Inchallah, eyi. E ɗo eɗen hombude haray yewtere nde, mi weltanike ma moƴƴa ko ngannduɗaa kon e ko jaabiɗaa ɗo kon. Mi anndaa si tawi no woodi piihel ko mi lanndaaki ma e nder heen, e nder yewtere nde, ko faalɗaa ɓeydutude. Est-ce que no woodi toon piihoy anndaa hoore ma ko faalɗaa yewtude e golle ko watta ko, maa ko faalɗaa yewtude sukaaɓe ndaaroya ɓen ɓe? Ko kala ko faalɗaa ɓeydude on ko mi lanndaaki ma, haray hiɗa waawi ɓeydude. Min ko mi innata jamaa on muñugol. Si ko wonɗo Afrik, faalaaɗo arugol leyɗe Porto, si ko wonɗo Afrik, no mari objectif mo waɗi, yo waɗu hara o hula. A faami? Parce que hannde jamaa on, si a waɗiri fii hulugol goɗɗo walla a waɗiri fii hertogol goɗɗo, a waawataa hewtoyde. Hara noon hiɗa mari objectif mo ananta kala yiɗuma ko ma wonda e waɗde kon, annday carrément ɗum ɗon no yooɗi. Parce que hannde, Par exemple, mi hewta Europe ɗo ɗo tun, min ne ko gorko, e mi gorko, mi wontito debbo. Andi on objectif a jonnata la on conseil ka. Mais hiɗa mari o inna, hiɗa mari ko jouugol ballon wawɗa wonde, walla ko a waɗa métier goo, jogo tun confiance ko wonɗa kon. Hara a hula, jogoɗa confiance. Kala goɗɗo kadi ko naadirta, wota naadir fi mbuuɗi. Wota naadir fi mbuuɗi. Kadi si a naadi, naadiri hakkille. Hara hakkille ma ɗen a waɗay ɗum utiliser, a waɗa anda carrément ko wonɗa waɗude kon ko hakkille ɗen woni fof. Parce que hakkille wona ko teddi. Hakkille wona ko rondote. Hakkille koko naɓorte. A faami? Ko woni tun hendu, ala yewɗo hendu. Sellu ka. Hakkil ko non wayi. Si a perti hakkil ma tun, a perti fof. Bisimilla. A faami? Ko ɗum mi ɓeydina jama on. Kala faalaɗo arde leyɗe Porto, o waawi arde. Mais hara himo jogii hakkille makko ɗin ko honno o wowi wonirde. Walla wonɗo Afrique no woni objectif mo woɗi Afrique ton, no utilise hakkille makko on. O anda hakkille wona doole, walla kala goɗɗo faala waɗugol, wona doole waɗirte. Ko ndanka ndanka. Ndanka ndanka. Mi anda honno ɗum ɗo wiyete, ko seeɗa seeɗa. Seeɗa seeɗa. Haa hewta ka hewtata ton. A faami? Minen mi innay Pular amen on, puusan puusan haa ko miiri. Bisimilla. A puusi lan ka haade haa ka maadi, andi haray mi hewti. Haray a hewti. Ɗon mi wawata ɗumaninde. Aw ko hakkilo ko noon. Si a yaari hakkille ma ɗon seeɗa seeɗa, a ɗumaninay. A faami? Bisimilla. Ok, a jaaraama. Awa, haray musidɓe on nani ko haali kon, hakkil wona ko rondete, hakkil koko yaadete e muɗum. E haray no wiiro noon, hakkil wona ko duufete muuɗe, hakkil koko duufirte ko muuɗe. Haray kala ko ukkotoɗon e muɗum, no mi wiiri on noon, aɗa ardine hakkillaaji e faamuuji muɗum ɗin e faale moɗon ɗin, so tawi woni ko piihun koko welata on, koko faala ɗo waɗde, ko tigi tigi hiɗo renti hoore mum e nder ko jokkuɗon kon. Si on jokki kadi, wona kadi fii a jokki piihun kun, kun moƴƴaali, inna an a wawata ma, hay e gooto wawata ma. Hiɗa waawi, no gasa haray na ɗon nodditiraɗa, hiɗa waawi waylde ɗum ɗon jokka goɗɗum ngol. Haray musidɓe ɓe men arno ɗo tintudugol e Aliou Boiro, fii senngo ko watta ko woni o kickboxing ɗo. Mi accanay on ton haray page ji makko ɗin, ɗum woni ka Facebook, woni ka Instagram, woni ka TikTok, woni ka YouTube. Faalaaɓe jokkoyde mo ɓen fof annda ko woni waɗde kon. Si ɗon faalaa kadi humpondirde makko, ɗo waawi mo kadi winndande, woni ka TikTok, woni ka Facebook, maa ka YouTube kadi, o waaway on jaabaade ton. Si tawi wano itti sikke no woniri ɓe Italie ɗo, ɓe ma woniri ɓe nokku goo, si no faalaa humpitaade goɗɗum e nder golle ko woni waɗde kon. Ma a min si o winndanii lan, min non mi anndaa moƴƴa muɗum mo, min ko haala mi waawi wona uttagol. Kono hatta mi waɗay on feere humpondiran e Aliou Boiro ma e waɗay ɗe golle ɗo o waawa on wallitaade e muɗum. Waaw, fii jama on. Bisimilla. Ok. Jogani lan ɗo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما في السماوات وما في الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. En ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en duuɓi juutɗi he balɗe he battane moƴƴe. Yo Allah ɓoynidin en. Kala marɗo objectif, kala marɗo huunde, kala marɗo problème, kala marɗo ko anndanta ko nafata ɗum, en ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wallitu ɗum. Ilan janngi, wona bus, alhamdulillah, ko Allah, ko mi heewi anndude he muɗum kon, ilan waɗde ɗum pratiqué. Eyi, ko moƴƴi heen fof, en ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala. He kadi ko yewtere ko waɗɗen ɗo kon, kala ko moƴƴi heen, jama on ko huutora, en ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yo waɗ ɗum jam. Kala ko kadi ko annditen, ko jama on anndi ɗon kadi moƴƴa, yo ɓe anndu ko en yimɓe, en waɗaani parfait. A faami? Parce que tagaaɗo mota. A faami? En ñaagoto Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaafino en ɗin ɗon. He jama on kadi ko hettotooɓe kon, ɓe annda carrément ko juumuɗen kon ko en juumu. Ko moƴƴiɗen kon kadi, en ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ jama on nafora, naftora. On jaaraama. Haa laawol gonngol. Non en arno ɗo tintodugol e musidɗo meɗen on fii senngo ka Pular, ka naamu, ka diina, ka fina e ka tawa. Haray Pular ngal ko fina faama faamina, ko mo fini o faami si o faamina. Remen ɗum Allah sankay. Ɓay ko yeeso weli, en e saayi, si Allah jaɓi. Aliou, a jaaraama. A jaaraama.